Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama e oɗo subaka aljuma moƴƴo malaɗo aljuma mo ñagotoɗen bandiraɓeɓe yo hokku en tawtorede aljumaji limtinɗi wondude cesal wondude cellal e kisal kam e nden kay udditare yajede kala allahumma amin sikala ko salminde on e oɗo subaka hande e yettude on e jarnude on darde mon commentaire uji mon kono kadi e gueɗɗe kala e wiide kadi onon namdotoɓe kala e saaha Aissata Ndiaye machallah alhamdulillah omo selli omona e jaam alhamdulillah o sabori no moƴƴi so allahu lamɗo jaaɓi ina gasa altine mo arɗo tigui o wawa jokkude golle makko duwuji mon kala e calminali mon neli mon kala jettima machallah omo kadi salmito on kanko e hoore makko sikala bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko konngudi gudditirɗi en calmini dendagal yeeɓiyanke ɗo woni e nder jokli duni baba adama nde soit koye métro gonɗa soit koye galle ma gonɗa soit koye less tiba less thiali less lekki e gollorgal ma hani e nder suudu ma e salon ma min tawima ɗon min calmini min mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sikala ko uddidde e ko yewti ko e toɓɓere men to walla mbiyen toɓɓere men aɗa woninde tigui to banggue roɓino jayndeji e oɗo subaka hande jayndeji meɗen kala walla mbiyen ko ɓuuri hen ko hewde arti e batongo mawlidi ndi artuno walla mbiyen aridno hanki ko fate banggue hono e etade yurnitade ɗi ɓogui karale kessa ko wiyete réseaux sociaux ɗum ɗon noon wonno ko ɗo e UEMOA woni banggue Sénégal hani toon to Guinée kono kadi ne tawi hen gueɗe e dawrugol woni politique ha tengti sumgoji tijjaɗi ɗi woni sumgoji local uji jayneɗi ɗi kala pini garti hen no joomum kala wawiri gudditirten ko jayde las quotidien e oɗo subaka hande jayde waɗi ko natal mawledi ndi no jiruɗon ni ɗum ɗon noon koko fate banggue hono on ɗon liberté biyeteɗo liberté de la presse woni ko welma kaala tawi noon koto banggue e fannu jaam kono kadi jaɗɗo e jamanu ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde de on ɗon fannu hande ina joga kulhuli no fewi to banggue caktirɗe ɗe kono kadi eto banggue e réseau on ɗon sociaux ɗum jeeyi sababu noon mawledi ndi Macky Sall ɓe mbiɗe yidde muɗum e o saaha hande ko reftinde gueɗe ɗe lawol ɗum jeeyno sababu noon bato ngo ardino hanki ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ko hono kan haala tawete e nder jayde Vox Populi ɗum ɗon noon ko dérive walla mbiyen ko dérive fake news supercriminalité terrorisme woni tan ganduɗa ko goɗɗi ganduɗa koɗi moƴƴani kono kadi e ka haaluɗi ganduɗa gona gonɗuɗi wondude e terrorisme woni gueɗe waɗa boniyankago tawi foof de ina tawe e nder ɓoggi karale kese ɗi kala e saaha yimɓe haaloɓe ko wodani ko gonɗani kono kadi bonnitoɓe e gueɗe kala ɗum ɗon woni ko mawleydi ndi ñalawma hannde o ɓe mbide kadi ko huccini konngudi makko e nder hono mbiyen ɓoggi karale kese ɗi woni réseaux sociaux yidde makko ɗe ko dartinde on ɗon fannu gueɗɗe kala deftine e lawol ɗum jeeyno sababu batu ngo ardino hanki wonande UEMOA kam e dowla Guinée ɗum ko ɗo e leydi men Sénégal ko hono kan haala tawete e nder ndeɗo jayde les échos e hello muɗum nayyi ɓe kolliti wonde ko mawleydi Macky Sall yiddi muɗum de ko lawƴude ha laaɓatere lallita ɓoggi karale kesse kono kadi e médiaji woni caktirɗe leydi meɗen Sénégal o wide ko ay hunde hande o ko jojji ɗo kay ko wona hebde caggal clavier walla ni to caggal téléphone muɗum ina haala biyoje bonde tawi kadi ne eero fitinaji nder leydi Sénégal hani e sous région tawi noon ɗin konngudi kala ala ko rewɗa ɗon so wona gañgu jeeyi sababu noon jomumen mbasa haalde gonga kono kadi ina bonna hakkillaji ɓesguji leyɗele ɗe kala ɗin konngudi makko jaaji ina tawe e hello nayyi e nde jayde les échos ko wona ɗum jayde le quotidien ko nden natanten nden wayli sawru mbaggu no mbiɗum ɗen nane e titre goɗɗo ene wayno de koko yewiti sumgoji local hitande fanne ɗe 2022 candidature e wuuro lamorgo ngo Dakar Abdoulaye Diouf Sarr ɓe kolliti wonde o saaha hande ɓami awyal muɗum gam yidde jofoyde toon to manam e gardigu mairie de Dakar o wi noon so tawi o ɓami pellital ene wayno ha joni yinade e gonɗon maayo maw jofoyi e nokku biteɗo hono teru bay sogui ɗin konngudi jaaji ne tawi hello joyi e nde jayde le quotidien jayde le témoin oɗo subaka hande kañumne arti e ko yewiti e local uji 2023 lewru e local uji du 23 janvier 2022 ɓe kolliti wonde de ko goto kala e hoore muɗum ɗum ɓe cifoto ko Benno Bokk Yakar ɓe ganduɗa hande ko mouvance présidentielle ɓe kolliti moni kala de inana teeli tawi rewɗa ɗon ne wayno ko fitinaji lombiɗe hakkude mabɓe pododiral moni kala ene tekkina banggue muɗum ko ɗum jeeyi sababu noon ɗo heddi ɗo lebbi seeɗa e ɗin sumgoji local jande le témoin ne wayno yillo yima e localité ji kewɗi tawi noon woni koye juuɗe majorité o gam etade ƴewde holtan no ɗum ɗon no woniri ɓe kolliti wonde koɓe jiiton ko ene wayno ko caɗele mawɗe jogori yiyede hakkude ɓen ɗon renduɓe saago hande kono kadi certumijoji ɗi sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko local uji janvier 2022 jayde enquête on tuma arti eko ɗeɓi wade noon kono de
ngol lawol ɓe garti koye taxaw sénégal e gardogol khalifa sall ɓe koliti wonde de oɗo saha hannde ko miijoji pelbodirɗi miijoji ceertuɗi pelbodirɗi kay tawi noon ina tawi e nder ɓen ɗon taxaw sénégal ɓe koliti de on taxaw sénégal hannde ina kay wonde caɗele wonande moni foof inana laña ina tekkina banggue muɗum jeeyi sababu noon ɗum teska ko hakkude barthélémy dias wondude e bamba fall moni kala inana tan holliti wonde kañum ɓurata ardade e nden ɗon yidde jeeyi sababu noon jande waɗi namdal holtan noɓe jogori e sertirde beele ɓe jiɗata ko ƴamde mairie de dakar plateau walla cambren parcelles assainies ha toon to hlm ɗum ko namdal ngal ɓe mbaɗi ene tawe hello tati nde jayde witende enquête jayde gendiri le soleil jayde ande ko subaka hannde arti oɗo avion kesso avion de commandement en présidentiel ɓe koliti wonde ɓe garti koye famminde bandiraɓe holko jeeyi sababu coggu kandol lana ɓe mbi ene wayno de ko risque ji kewɗi ina kay joganono kanko maw leydi ndi guilitaɗo ujunaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi 2012 e saaha nde o ari o tawi ɗo kandol lana tawa koko heewi caɗele saabu kala e saaha ene miijotono soko diwa makka waɗa probléme walla soko juuwa makka heeɓ caɗele walla ni ha toon to dow kammuji ɗi kono ɗum fof e wade noon kanko maw leydi ndi o salima ene wayno o sodde avion kesso tawi foof de ko yidde ha joni mbiyen woto hajini ɓaftude ko yetti ko e faggudu leydi ndi ɗin ko nguɗen jokkiti e hello ɗiɗi e nde jayde e guendiri lo soleil jayde nde ganduɗa kam woni stade quotidien ɗo guddirten roɓine men jayendeji e kelle gadane oɗo subaka hannde ɓe garti eko yiwiti attaque uji walla attaquant ji leydi meɗen sénégal ina hen tawe sadio mané boulay dia keita balde diawo ismaila sarr wondude e habiba diallo ɓe mbi tan de holtan ko ɓen ɗon ɓetata hannde e nder toon to dunde europe hani e kippu gendijo eɓe ɓetana en wonde e ndeɗo hitande woni o saison leydi sénégal e attaque aji muɗum ɓeɗon joyo ɓe marqué ko tolni capanɗe jeeɗiɗiɗi but ɓe dokkiri ko tolni e 19 woni sappo e jeenayyi passe décisive sadio mané ko sappo e jeegom but e 8 passe décisive boulay dia ko on sappo e jeegom but marqué wonande Reims e passe goto décisive ismaila sarr ko 13 but marqué toon to watford wondude e 4 passe décisive kona ɗum ina tawe hen goɗɗum classement fifa e jokli windere nde sénégal de ɓoosi o saha hannde ɓe tawe e capan tati e gooɓijo e tolno windere nde woni 31e e classement mondial ɗo e afrique noon kamen gardi ha ɗo kamen gardi e to banggue on ɗon classement kona ɗum ma en gartu ko ɓoyata ko eko yowiti e gueɗe zinedine zidane caggal nde o acci on ɗon club mbo real de madrid ɗum ko caggal joni joni wonata on paami kañum tigui jogori wonde toɓɓere meɗen kala aljumaji eɗen gandi eɗen cuɓa toɓɓere coftal balli woni e sport gam arande bandiraɓe ko ɗo tigui guddirten robine men jayendeji oɗo subaka hannde ko wona ɗum en natnat goɗɗum ko adi keɗen gara e toɓɓere meɗen coftal balli garaten ko e série galle amadou ɗen gandi ɗiɗo dumunnaji kala en kaalino piidi holliti noon wonde ɓoyatade on ɗon série fuɗɗito eɗen gandi koye saison 3 wona ko janggo aset so allahul hamdo jaaɓi sago 12 heures waktu afrique de l'ouest woni heure mo sénégal ina hawra e waktuji sappo e nayyi toon to dunde europe e kuuɓal ko wona ɗum ko noon ko mendude on seeɗa e on ɗon générique mo ganduɗa on paam exactement holno série o jogori sifrade kono ɗum ɗon ko seeɗa e mendel ko ɓuuri ko hewde ko janggo aset ɗum ɗon cat wallo en e on ɗon générique galle amadou galle amadou aduna wiyete ko weeni yetete ko naati galle amadou galle amadou aduna wiyete ko weeni yetete ko naati ayo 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 mi dañi ayo mi wala mo yena sama
Amadou e Ceerno Modi, Amadou e Djibi, Amadou e denndaangal actereɓe hesɓe ɓe ngannduɗaa inana tawe e ndeer on ɗon série amma on haa jooni keɓ ko cohlɗon ko ma on keɓ ko jiɗɗon ko eɗen nganndi oɗon jewni denndaangal oɗo série tawi koye mbaadi ngonɗi eɗen nganndi nden ko galle sketch mo ngannduɗaa ko dabbo hojomaaji seeɗa kono hannde hojomaaji ɗi ƴellitiima haa fawi nogase ɗum ɗon noon ko ɗum fartange kadi ko ɗum demande moɗon wonno ko yidde mon wonno ko sohla mon wonno on keeɓi sohla moɗon ma fuɗɗo janngo ayna hawra e aset nogase jeenayyi lewru mai hitan ujunnaje ɗiɗi e nogase goo so allahu lamɗo jaaɓi ma on jiitu Amadou mon Amadou phénoménal Amadou mo ngannduɗaa kombo kesi muɗum kadi kiiɗɗi muɗum haalede sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo tigui natirten toɓɓere men e oɗo ñalawma hannde aljuma ina hawre nogas jeetati lewru mai hitan ujunnaje ɗiɗi e nogase goo hannde en kalten koye Zinedine Zidane ɓiɗɗo leydi France najo eɗen nganndi kam ardino kippu mbo Real Madrid le merengue guila heccanki noon andama de tengti woni officiel ene wayno ɗo sa hannde ummima e on ɗon club o acciti ha joni gardigo e on ɗon club to banggue woni wondemo entraîneur ɗum ɗon noon bettani yoga ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni haralleɓe to banggue coftal balli saabu eɗen gandi toon to ganduɗa ko woni Real de Madrid wonkoɓe jaaɓi ha heddi ko wiyete saison bronze wonkoɓe jaaɓi ha heddi wasa ƴettude ko ganduɗa ko woni trophée e hitande nde ɗum woni ko wiyete yaade soy e on ɗon saison mo ganduɗa ko 9 mois civil woni hitande civil nden ɗon wona ƴettude coppa wona ƴettude ko ganduɗa ko kañum woni championnat liga on ɗon wona ƴettude ko wiyete ko hono super coupe d' Espagne wona ƴettude ligue des champions ɗum ɗon hannde noon ɗum jibini caɗele mawɗe e gacce saabu Zidane eɗen nganndi ko neɗɗo ganduɗo galle o gila 2001 ko ɗon tigui woni en tant que joueur kono kadi o arti en tant que entraîneur ƴettude hono ko witti ko e sappo e goho trophée woni sappo e goho ko ganduɗa ko woni 11 titre o ƴetten ɗum Real de Madrid en tant que ko ganduɗa ko woni coach on ɗon kippu e on tuma noon en jii 3 ligue champion deggodirɗi baɗɗo kay goto waɗani kono ɗum foof e wade noon Real Madrid en jogui particulier mo ganduɗa ko kam tan jogui ɗum eɗen cikki e nder club aji mawɗi windere nde saabu ɓe mbawa jabde ɓe mbawa dolde ɓe mbawa famde ko mbawɗa wonde foof to banggue e keblinowo e joni joni o ene wayno mbasa ƴetandeɓe championnat hitande wotere jeeyi sababu noon Zidane famde ɗum on ɗon galle famde on ambition famde on ene hono nden yidde nde ganduɗa ko ɓen supporter uji kono kadi famde nden yidde nde ganduɗa kañumen goni ɓeɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe on ɗon club ko wayno Florentino Pérez e waɓe noon jeeyi sababu noon o fukki ngal ɗon dongal ko adi kangal horkite e junngo makko ɗum noon ko ndimagu saabu eɗen nganndi anndude gueɗe ɗe jeeyi sababu kanko Zinedine Zidane ene wayno oɗo saha hannde o acci heddi noon ene jogii miijoji jogaɗi hol jogoɗo lomtade mo ganduɗa ko Zinedine Zidane inde ne garta kala e saaha Antonio Conte mo leydi Italie kono kadi mo ganduɗa kañum woni Mauricio Pochettino mbo Paris Saint-Germain ɓiɗo Argentine najo ɗe inde kala ina garta kala e saaha wiyede ina jogori lomtade mo toon to Real de Madrid ko wawi wonde fof kam Real Madrid hannde o ina yiiɗi lallidde ina yiiɗi lawƴude to banggue nder équipe o woni ɗin jouri ɗi ganduɗa ko ɗeɓɗi mawnude ina hen Sergio Ramos Isco waɓe noon tawi ko ɓe limtuɗen kono kadi eɗen gandi kam ko ménagement mawɗo woni ko fata e on ɗon club mo capital lamorgo leydi Espagne bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗo guddirten robinet men jaydaji o ñalawma kono kadi uddi robinet men jaydaji nde yontere en jetti on e mbaadi kuuɓal onon dusnoɓe en guila yontere nde ha hono fuɗɗode muɗum ha mayirde muɗum on jettama on jarama kono kadi on mbiyama yo duusongo ɓooy e kala e saaha aadi men ko altine so allahu lamɗo jaaɓi ɗo e nden e caggal nden on mbiyama yo jaame kisale nden ko Allah wone moon toon to caméra to en jetti Mansour Sow alias Thiad ha altine so allahu lamɗo jaaɓi